Dagantaako goɗɗo ka o jomba mo ben makko jombuno. Hay si noon si tawi hawri ben makko on ɗon seedi, on ɗon dagantaako mo hannde kadi. Sabu naɗo lislaamu ɗum no watteno, kono ɓay lislaamu on ari, ɗum toŋano. Ɗum dagotaako. Haray noon si tawi ɓe heɓidino ɓiɗɗo, on ɓiɗɗo ɗon haray wonaa o fatto, sabu na honɗum o anndaano. Sabu ko o anndaano kon, haray ɓiɗɗo no dagi. Kono noon haray jibo ɗon wonaa ɓeyngu makko hannde kadi. Min yeru ko mi faami kon. Jam e kise woni e mooɗon kala ka toroɗon kala algal aduna, haray mi hiwrike on. Meɗen hannde hiɗen leydi Italie, ɗum noon woni Milan. Milan noon, hiɗon anndi si naama noon Milan ko ɗum ɗo woni ko tigi tigi ko yewti fii Milan on. Awa AC Milan e Inter Milan fow ko ɗo woni, ko nde saare ɗo ɓe hawti, ko nde nokkuure ɗo ɓe jeydi, ɗum noon woni kadi ɗo Duomo. Hannde noon en ndaara e musidɓe men ɓe waaweten fottude ɓen, ndaaren ko waaweten tintudude e maɓɓe ɗo. Hiɗon anndi duuɓi feƴƴuɗi ɗo mi arno, mi filani on taarika gooto, yewtidanɗen e maɓɓe fii yo en ɓurtu ɓeydodirde ka senngo ka Pular. Honɗum woni on taarika, honɗum woni on jiɓiliɓi? Ko musiɗɗo men gooto, anndanɗaa hoore ma, o yaltuno e nder aventure. E nder non on aventure makko noon, baabe makko hino jombuno jiwo. Seydi noon e on jiwo, kanko on jiwo ɓe yiidoy noon e nder on aventure. Kamɓe noon ɓe jombindiri, ɓay ɓe jombindiri haa ɓe gayni, Allah waɗi ɓe heɓi ɓiɗɗo. Ɓay noon ɓe heɓi on ɓiɗɗo ɗon kadi haa ɓe gayni noon, jooni noon woni noon haa duuɓi ɓe inni jooni hara yo ɓe hootu ka maɓɓe. E nder noon kon ko ɓe hoota ka maɓɓe ɗon noon, awa e nder muɗum ɓay noon ɓe ari haa ka takko ka hoggo. Debbo on inni, "A, ndaara min, ngo ɗo honno nde nokkuure lan anndi ɗo." Ɓe naati o inni, "Ndaara min ɗe galle ɗo lan anndi ɗo." O inni ɓe mawɓe ɗa ko ɓen jombunoo lan. Tawi noon ko ɓen noon mawɓe woni noon baaba on suka. Jooni noon suka on noon lanndi. O inni, "Musidɓe, onon si ko onon, ko honno gertoton? Ko honɗum wi'oton mo yo geru?" Ɓay hara jooni o anndi debbo mo o jombi on, e jaka yo ko debbo seedaaɗo, ko on ko baabe makko noon jombunoo mo. Kanko noon e on debbo ɗon no ɓe heɓidi ɓiɗɗo on. Haray o faaltike, o faami, haray ka fakkeere innen, ka ben makko remunoo ɗon, ko ɗon o woni remitude. O lanndii noon, ko honno gertoton? Ko honɗum e feere jonnuɗon mo? Awa haray, hiɗo waawi senndudude e amen, wallon mo. No gasa o waawa yi'ude e nder ɗi commentaire ji ɗo, no gasa o waawa yi'ude e nder hakkillaaji mooɗon ɗin, ko honno o gerdata? Si o selay debbo on, si ɓe luttiday, e ko honno? On jaaraama. Innde ma e yettoode ma e ko honto e ka meɗen? Min ko Ousmane Diallo mi wiyete, ko Fouta mi jeyaa, e village an on ko Labe Diary. Labe Diary. Yeah. Awa haray musidɓe men ɓe Diary, kala ko woni ɗon ka laawol aduna, haray min hiwri ka men lande kesi tana ala e mo. Tinde wonɓe ndaarde ɓen ko honno inndirɗaa e ko honto e ka meɗen Lagine immorɗaa? Haray min ko Mamadou Khalid Bari, jibinande Dalaba. Ɓen ɗon Dalaba Miti. Dalaba ka Laba ɓen, haray kala ka Dalaba woni ka laawol aduna, haray on salminaama, men lande kesi tawi jam e kisi e no e mooɗon. Debbo on yi'i mawɗo gorko on, ɓay o yi'i ba on no ɓiɗɗo on o yaada toon, o inni ndaara ɓee ɗo ko ɓe jombunoo lan. Suka on noon ari lanndi. O inni noon jooni, kanko woni jooni haray debbo mo o jombi on ko mo baabe makko jombunoo on. Haray noon on ɓe heɓidi ɓiɗɗo. O lanndii noon, ko honno o gerdata? An si ko an, ko honno gerdata? A seeday e makko, a wonday e makko, anndanɗaa hoore ma haray ɗa rewtude ka fakkeere ka innen tun ka baaben ma remunoo ɗon. Haray ɗon haray kanko e jiwo on hari e ben makko ɓe seedino ka hari ɓe seedaano? Hari ɓe seedi. Ɗon dagotaako. Sabuna dagantaako goɗɗo ka o jomba mo ben makko jombuno. Hay si noon si tawi hawri ben makko on ɗon seedi, on ɗon dagantaako mo hannde kadi. Sabu naɗo lislaamu ɗum no watteno, kono ɓay lislaamu on ari, ɗum toŋano. Ɗum dagotaako. Haray noon si tawi ɓe heɓidino ɓiɗɗo, on ɓiɗɗo ɗon haray wonaa o fatto, sabu na honɗum o anndaano. Sabu ko o anndaano kon, haray ɓiɗɗo no dagi. Kono noon haray jibo ɗon wonaa ɓeyngu makko hannde kadi. Min yeru ko mi faami kon. Ok. E ceernooɓe ɓen e docteur ɓen e koohooɓe ɓen, ɓe waawa en falgitude moƴƴa. Kono min yeru ko mi faami kon, ko noon mi faamiri. Ok. An si ko an debbo on, on luttiday ka a selay mo? Min si tawi ko min, kono mi yewtiren ɗo ni, haray debbo on min sertay, sabu no haray jibo ɗon o daganaaki lan hannde kadi. Yo, min sertay. An haray o. E haray on ɓiɗɗo ɗon an, si o noddiriima baaba, ko honno wata noddirde baabe ma? Si mi haray ɗon, si o noddiri lan baaba, ɗon haray ɓiɗɗo on ko be o noddira lan baaba, sabu no haray mo dagani lan. Ah, ɗum baaba e ma an, ko honno noddirta ɗum? Hono noddirta on ɓiɗɗo ɗon? Hono noddirta ɓiɗɗo ma, hono noddirta baabe ma? Ko soro. Haray ko soro makko. On ari lanndi non jooni. An si ko an, hiɗa anndi a jombi debbo mo baabe ma jombuno. On heɓidi ɓiɗɗo. Ko adii kon taw, on ɓiɗɗo ko honno noddirta ma taw? A ngal lanndal ɗo. Ɗon haray no metti fii seeɗa. Si an kadi ko inta ma, an on ko baaba o innata ma. An on ko baaba o innata ma. O noddira baabe ma? Baabe ma haray ko ma soro ma. Haray ko soro makko. Ok. Jooni noon haray noon an o lanndi noon kanko ɗon jooni. Ko honno o gerdata? Anndi jooni o faami o jombi debbo mo baabe makko jombunoo on. No waawi tun ka Pulaar ɓe innata o rewti ka fakkeere ka baabe makko rewunoo ɗon. Naam. Jooni noon o lanndi noon feere. An si ko an, ko honɗum feere wallinanta men ɗo? Ko honno gerdata? Debbo on, on luttiday, a selay mo. Ɓay haray a anndi jooni baabe ma no jombunoo on ɗon. Anndi ɗon hara erreur on déjà, ko gibba law o waɗi. Anndi ko ɓen takon aventure on. Ɗon ti yahi yiltitaaki. Piiji buy bonay ɓaawo. Ɗon haray Ko o ndaaray woni, ɓay haray ko baay makko. On haray ɗum ɗon déjà ɗum ɗo walna non. Ɗi programme kanko e baay makko. Ok. Ɗon jooni haray kanko o jombi. Non, kanko o jombi debbo on. Kanko dewgal, hey, o jombi debbo, dewgal laaɓungal. Dewgal laaɓungal. Ko won non ella on fof ko on to woni ɗon, ko ɓay haray baabe makko jombuno on debbo ɗon. Jooni ɓe fina e bimbi ɓe jooɗo ñaamidugol, tawa ko debbo mo baabe makko jombuno on, on o jombi jooni. Ɓe funnata ɗon ɓe fof. On haray, ɓay seedi ngam helugol kadi dewgal ngal, ɗon ko ma hara sartiji helugol dewgal ngal no wona hakkunde maɓɓe hela dewgal ngal. An si ko an konno geddoto? An si ko an konno geddoto? A luttude e debbo on, a selay mo, kono warrata an si ko? Ɗon hara ko ma men lanndo jannguɓe ɓen. Men ndaara sayi men hela e dewgal ngal. Men hela ngal ko woni ɓiɗɗo wonɗon hakkunde amen. Men neya on ɗon. Neya on ɗon. Men neya on ɗon. An haray ko ɗum wiiɗa? Haray ko ɗum ɗon de mi sikki. Ɗum anni seeɗa. A sikku ka aɗa felliti? No haray ko ɗon mi yii ɗum on, parce que a waawata wonde dugol ɗo e makko, haray e baay makka ɗon jooɗi ɗon bimbi be bimbi. Anndi ɗon kadi haray no metti fii. Ɗon ɗon kadi haray baay makka kamɓe kadi ɓe yahi ɓe yiltitaaki, anndi haray programme ji ɗin toujours ɓe jiibi ɓura anndi. An ko no wiiɗa? Mi yalla solution goo dey. Ok. Si mi lanndike ma hannde, hannde ka fewndiɗaa ɗo, mi suɓindinii ma. Eyo. Jawdi e ganndal, ko honno ƴettata? Ko ganndal mi ƴettata. Fii honɗum? Sabuna ko ganndal ngal woni neene piiji ɗin fof. So a heɓii ganndal, ɗiɗa fof jokkay. Ko ganndal ngal woni neene majji ɗi fof. Jooni si awa si ɓe jonni misal, si tawii a suɓike ganndal ngal, hannde hannde ko goonga si fure waalike ɗo ɓe innay yo nodde ganndo on ko julna fure on. Kono noon si fure waalike ɗa, si tawii kasange soodete ko jooma jawdi on. Ɗin ɗon noon ɗiɗi noon ko honno ɗi waawata senndindireede ɗon? Ko honno ɗi waawata senndindireede ɗon? Si tawii hawri ay ni an a suɓike ganndal ngal. Jooni a heɓii ganndal ngal, jawdi ndin alaa. Naam. Si tawii hawri woni miɗo mari ganndal, mi alaa jawdi. E on hella ɗon ko goɗɗo ko mari kon o waawata huutorde. Haray ko ganndal an ngal mi huutorta. Si tawii hawri no woodi waɗoowo fiiwal ƴettoowo jawdi mum ndin wallitoo fii no fure on surrire, awa haray on tino waawi waɗde. Min haray ko mi waɗta kon, ko mi mari kon mi jonnata ganndal an ngal, wona du'anagol fure on, wona juulugol fure on. Min haray ko ɗum ɗon mi waawata waɗde. E yewtugol kadi ko honno fure on wattinirte, wano qaburu on ko honno asirte, e ko nanndi e siga ɗi ɗon piiji, ɓay ɗum ɗon fof ko ganndal ngal waɗta. Hannde ka fewndiɗaa ɗo, jawdi e ganndal, ko ɗum ƴettata? Ɗum ƴetta ganndal ngal. Fii honɗum? So a heɓii ganndal ngal, a waawi heɓude jawdi e nder mum. Mo heɓi jawdi no waawata heɓude ganndal? Na e ɗi fof. Jawdi ma goo waawataa ma jonnude ma toon ganndal ji. Kono so a heɓii ganndal ngal tigi tigi, a heɓay needi e mum. No waawi okkorde ma opportunité ji buy no heɓira jawdi. Jawdi no waawi yaade ɓaawo ganndal? Jawdi si no waawi yaade ɓaawo ganndal? Ganndal ngal no waawi yaade ɗum ɓaawo jawdi. Mbiɗa ganndal no waawi yaade ɓaawo jawdi. Jooni an sa woni ɗo ganndo, a woni baaso. Ganndal ma ngal, ngal addante nafa e muɗum. No ngal woni baaso kon ka. Ko ɗum ngal addana ma nafa e mum. Haray ko honɗum e nafa ngal waawa ma addande? Ngal addante relation ji, tawata ɗum ɗo wallitoto ma heɓa jawdi. Mi tamƴinira. Awa. E lala, haray mi weltike ko ɗe ɗo wonno toɓɓe ɗiɗi mi falno yen fensi yo en ɓeydondir ɗo. E a jarama Versailles ko jonɗa men kon ko jaabiɗa kon, an kadi a jonni point de vue ma on. Onon kadi tawa ɗo waawi anndinde ton ka commentaire ji ko honno onon kadi gertoton si tawi on debbo ɗon, on luttiday e makko, on seeday e makko. Hara no ɓay ɗon anno haray ko fakkere ka baaba o ti rewno ɗon. Jooni haray ɗo waawi men anndinde ɗon. Ɗo alaa innugol kanko o lanndi ko honno, si ko onon gertoto, maa ko honno waawaton mo wallitorde, o sorto e muɗum. Tawa o yahana jannguɓe ɓen. Ɓay noon on anndi so seedi debbo on, haray debbo o wi'a on waɗa on, mi tamƴini ɗon kadi haray o dooli debbo on. Jooni no waawi en anndinde ka nder commentaire. Musidɗo haray mi weltike, mi weltori, lan anndi ka TikTok windanɗa lan, haa no minnirɗo lan arde Milan ɗo woni. An a woni honno ɓen yimɓe buy ndaarayɓe lan, kono a ƴetti courage, a windani lan fii en yiidu hannde, hannde mi ari haa Milan ɗo, ko Milan ɗo wonɗa. En yiidi, haray mi weltike, mi weltori, a haalay lan itti ɓooy, hiɗa ndaarde ko mi woni waɗde kon. Kono min kadi, à travers ma, mi rewa, mi hiwro fof, mi weltano fof, anndon hannde, hannde menen si min hewti ka min hewti ɗo, ko Allah e mooɗon, kono an kadi mi weltano ma ɓay Allah waɗi en waawi yiidude. Ok, min kadi ko min ɓuron weltanaade, sabu na fof yiidata e muɗum, kono haray min ko déjà miɗo toro Allah, yo Allah hollan on ɓoyno e golle mon ɗen, haray miɗo encouragé on kadi ko golle moƴƴe wonɗon waɗde, haray min kadi miɗo welti ko yiiduɗen ɗo kon, miɗo welti moƴƴa, sabu na yiidugol e musiɗɗo muɗum e leyɗe janane ɗen haray ko huunde ɓurnde welde, ko huunde wonde ko neema mawɗo. Sabu noon haray weltere nden tigi ne mari nden ka ɓernde muɗum, ko Allah tun on ittiri mayre. Haray min o mi annda ittiri fewndo ko mi welti, kono tawata mi waawi yiidude e musiɗɗo am, wowlo ɗemngal ngal mi wowlata ngal. Haray kadi watti ɗon ko iwɗo kadi Fuuta Jallo. Bisimilla, haray a weltanaama, a jarnaama no mi haaliri noon. Haray mi lanndino mo, onon e nder o jiɓi ɗiɓi ɗo, ko honno ƴettitiranton ɗum ɗo? Haray hiɗo waawi en senndan ton, kono mi wiiri noon ɗum ɗo wonaa lanndal ingol ko oɗo mari gonga, ko oɗo mari fenaande. Mo bee woni adday woni, haray philosophie mum on, point de vue mum on. Haray no wirte noon, Pulaar ngal ko fina faama faamina. Hannde hiɗen Milan, hiɗen wondi e musiɓɓe men ɓen, en e saa'i si Allah jaɓi. Men salmini on, men hewtino ka mooɗon fii tintodugol e mooɗon. Yo jam e kise woni e Pular. Towna fii pulaaku, ɓanta fii leñol Fulɓe. En e saa'i, si Allah jaɓi.